jam gena wali fini wete men nyande dewa 17 joko ujundi de nogasi joyi ina hawre nogasi go dewa haran ujunere temen nay capannayi jeeɗiɗi fergo météo sénégal ndogu leydi sénégal ina higga hande fodde capannayi ha capande jeetati nder temedere hendu wiforu ndu jaweki mum yahan ha nogasi tati kilométre heure konngudi deb hendu melga ko wuro e nder ɓundu e leydi sénégal ɓe mbinde malik sy dawdo lewata ɗon nde o lewri ko ha tumeɗe o haɓi e jinne mo tawno ɗono o fooli ɗum kono on fitni no feewi ummini hendu mawndu ndun weɗi tibaji liɓi galleji melga fof ɗon konngol ngol koso neɗɗo mo yimɓe jiɗi woɗɗito ɗumen mo yimɓe kaɓani ha ɓurti so jomum yehi wiye noon neɗɗo mo gonal mum e nokku ina wasi hawrande yimɓe duɗal pular murtuɗo Job yo jam ñallu ñallene nder hen